Bismillah. En puɗɗoriima innde Allahu Laamɗo, en puɗɗoriima innde Allahu gooto. Allahu ko aan woni baawɗo baɗoowo, Allahu ko aan woni jogiiɗo dokkoowo, Allahu ko aan woni cuuriiɗo cuuroowo. Siraaji ko pottingol e laabi ma, so wonaa mo jawtinɗaa alaa jawtoowo, alaa leelewal e leelewal ka gooto e kammu toowɗo. Heɓataa sifotooɓe e sifaaji ma, a wonaa cifeteeɗo. Allahu ko aan woni ganndo jiyoowo, ko aan woni guurɗo keddotooɗo, ko aan woni jaltinɗo kocce e nder ƴiiƴe, ko aan woni lomlomtondiroowo jamma ñalawma e mbaawka mum. Caggal ɗum, ñaagoɗen ko yo danndu en e majjere, mataw wona toon paaɗen, koto ceernam Abou Mamadou Ba, koto ceernam Abou Fatimata Boubacar Samba Elimane Hammadi Maal, mbiya ceernam Abou Mamadou Yero Boy, ko toon paaɗen. Eɗen ngara settanaade mo seeɗa ko e ceernam ko golle ceernam Abou Mamadou Ba Jabbal Pulaar. O wi ko ceernam Abou Mamadou Ba Jabbal Pulaar ko jokko enɗam, o ɗum ene selli, sabu hikka o immimo ɗo yaade Mauritanie, ya tawi ko jokkoyde toon to jinnaaɗo makko, tawi ko baam makko tokooso, jokkoy yaade yiyoyde mbo, juuraade mbo. Ko oɗo a jaaraama no feewi e ko mbiɗa ko jokko enɗam, ko ɗum mbiɗa waawi settaade heen. A wii ceernam Abou Mamadou Ba ko jiɗɗo e kadi ko jiɗɗo leñol makko no feewi. Ɗum eɗen mbaawi, kadi ko joom liimaan, eɗen mbaawi settaade heen. Sabu en hikka eɗen ngoni ɗo to Mauritanie, eɗen sukaaɓe sunnatunaaɓe fof ene mbaɗa, ene noddi, ene mbaɗa yeewtere. Jooni nodda ɓiyi kono ga fera, o haalnaani sukaaɓe sunnatunaaɓe ɓe e padi mo. Kono o ari o waɗi yeewtere nde haa gasi. Ɗum fof hay gooto anndaani omo won ko nani. O waɗi yeewtere haa gasi, o fitti e maɓɓe, omo jalta e maɓɓe. Ɗum a jaaraama no feewi, ko joom liimaan no feewi. Kadi mbiɗa, eɗen mbaawi kadi settaade e makko, Abou Mamadou Ba e jamma so yii haa jenngi, a yiyat omo immo, omo naafla, omo naafla. Ɗum eɗen mbaawi settaade e makko, sabu ko enen makko ɗannotoo. On to o wiino goonga, o wi ko goonga. Goonga mo waylotaako, won ko yeddotaako, ko goonga mo firtotaako. Allah ɗaanotaako, bajjo mo waylotaako, wuro ippotaako, maayo ne kayne suddotaako, baade limotaako, ndiyam ne kayne geddotaako, lamɗam wuurotaako, geeƴ ne kayne horsotaako, ƴiwoonde surotaako, henndu ne kayne jaggotaako, lewru hippotaako, naange ne kayne wirnotaako, e weeyo wertotaako, lajal ne kayne ɓeydotaako, balɗe njokkotaako, ko alaa mbaadi ne kayne sifotaako, ɗi konngi ɗi njeddotaako, ko goonga o firtotaako, siwan ceerno Abou Mamadou Ba Jabbal Pulaar. Ɗum noon ceerno Abou Mamadou Ba Jabbal Pulaar e ceernam Jibi Kumba Julli Ba, ɗum ɗo fof mbiɗen njetta on, ɗum ɗo fof ko sababu noon mbiɗen njetta on, mbiɗen njaarno, min njetti kadi denndangal tawtoraaɓe ɗo. Haa jooni eɗen ngarta e ndeen ɓaadi ko jonnde ngenndiyankaagal woni ɗo, eɗen ngara e ndeen yimere nde wiyata Gelongal Ba. O wi ko Gelongal Ba. Gelongal ko Allah fawma donngal, Geno ñaagaama ballal, darnde ma e Pulaar ɗemngal. Wonaa yiilaade dañal, a yeeyaani leñol jawkal, a wastaaki Pulaar gonngal, heewɓe coodaama jawkal, njaggaa mbaɗtaa e coggal, Gelongal cuusal e caasal. Pinnde tiiɗnde e pellital, kasooji gulɗe e piggal, kono a rootaaki donngal, Gelongal ko maa ko ko dokkal, ɗum wonaa fukki cakkal. Wiyde Gelongal alaa cuusal e ganndal, ɗum de jilli haa sijaagal, Gelongal Ba. A lomtii murtuɗo e Saydu Kaniyel, e Yero Dooro Jallo gorko mo Lummbol, pinndo ganndo daartol, taariki iwdi leñol. E darnooɓe hanki e lewgol, hannde en kawri e gawgol, ɓesngu men hawra e tingol. Leñol men ko dammbol, ko kine gaccungol, ko deenorol gootol. Junni ɓoggol ko jorgol, mawnin mbeɗu cañgol ko cergol, baajol gas jokka gonngol. Baaba yahat ɓesngu lomtoo, ronta jeyi baaba tawnoo, so ronkiti goɗɗo heɓoo. Dawɗo ruttaaki yettoto, ɗi tinndi waaju hettoto, durnu heen miijo teskoto, so annduɓe ene kaala hettoto, ene soomi ɓural naftoro, sifan ceerno Abou Mamadou Ba Jabbal Pulaar. Ɗum noon min kaaɗa ɗo tan, mataw en ngarda meftude huunde seeɗa e golle ceernam Abou Fatima Boubacar Samba Elimane. Ɗum noon nde wonno Pulaar wi yaade haa fooƴa ɓuri lelaade haa mooƴa. Ruumi ñobbaade noon seeɗa jiggaade, itta jiggaade ko liggaade. Ɗum noon Allah jaaraama, on jaaraama. Ceernam Mouhamadou Sirayel.